Aɗa jooɗo Racine. Jooɗo ɗo foltoɗa mi jooɗo ɗo. Wona e. Ne. Fleur. Faala ni ɗo. Awa nene, mi jenti. Nene, mi faala ni ɗo. Mi annduno ko ɗum wiɗa ka haala yewti. Hamza, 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 Hamza! Hamza, a holto? Holko faala ana jeddima. Tan kadi a futteri ngela. Nene, mi nani e nder onon nanu. Kore nene ɓa ko watta kon gayni wadde ha pari. Hande, si woni no mi sawanano Hamza, mi heɓanani mo. Miɗo wonno sertude e jam. Kono hande si min serti ɗo, ɗo mara ɗo ɓiɗɗo ɗo hande hande min sertani fof. Ɓernde o wawatako. Yo. Ɓernde o wawatako. Ɓernde ma wawatako. Min ɓernde am walto ha wala sa yiltali e Hamza. Min ko sa yehi a wondi e Hamza, haray ɓernde am walaki. Par ce que miɗo andi Hamza o ala huleteɗo. O hulata Allah. O hulata, o hersata, o sumata, o ɗeɗɗata ko goɗɗo yennata Israël mum. Kono ko so tawi ko Israël mum. Hamza hulata, hersata, sumata, ɗeɗɗata. E andi ko waɗma ɗo ko fof. Hande wiyaka ene faala yewde ka Hamza. Ene Asiyatu, ko haala honɗum mi haalanayma? Mi innima hottaka Hamza. Kala haalana ko mi haalanayma ko. Ko si a jibini Allah jontima hoore ma e jam moƴƴere, mi ƴetta ɓiɗɗo makko o, mi naɓa mi jonna mo. O wonda ton e mum. Mi hetta ɓiɗɗo am o, mi hokkitira. Ko ɗum won ton? Mi wakkilaki. Ah bon, a wakkilaki? Aha, mi faami noon jooni. Donc ɗum waɗi si naɗeɗa Alpha ka? Nene, naafi. Ko ɗum raɗoɗa. Alpha kadi ko ɗum raɗoɗa. Nene, accitan. Ɗum waɗi. Accitan, nde ɗa wowla, accitan. Few, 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 few. Ah, a hootay. Ken ɗo heɗi ma. Acci hakke ne. O, o wi, ittu ɓinngel gayni ha. A wi a hootay ka. Abbe, tun mi Allah, jooni Hamza. Wowla naaɓi ɗon. Onon tigi o, a wowla ko koye wowlaade ha. Onon mi lama ƴettude ɓiɗɗan jonna on. Mi annda ɗum ɗo. Ko min ɗuma. Min kadi o. Mi innu ma ko a wi a hootay ka. Min hannde kadi alaa ko ɗum. Ken ɗo heɗi ma. Da puccu da wowlaade. Ɗe heɗodire ren. A wi a hootay. Jooni hootu. Ne, so jaɓuno ɓe mi hootayno. Duuɓi jeeɗiɗi ɗo ɗo. Haa gila moodi mo feƴƴini hannde duuɓi 10. Ɗo jooɗi kadi ɗo ko ɗo ko ɗo muñi. Ɗo hay gooto heɓa ɗin taw ka. Hannde ko mi jotto ɗo ayni ndimen ɗo ko ɗum annonce, ko ɗum annonce. Lanka dewgal an, ɗon anndi ɓe inna e debbo ko ɗon e ɗon. Debbo ka dewgal ko goonga. Kono ko dewgal. An kam dewgal taw. An ko an haɓɓi e Hamza, Hamza on haɓɓi e ma. Anndi dewgal kadi ko foti hara gorko no jogii dewgal ka, an jooni ko an jogii dewgal ngal. Jooni ko an jombi Hamza, ko an jogii dewgal ngal ka. Ɓe jomba Hamza. Kono no anndi ko no faamoto. Hamza ko seytaane o wiye ma. Ɓay ɗon anndi kala. Ko nganndaani mo law wiyon ko abtid makko. Kono onon tigi ɗon anndi mo law wonaani o way. Ko ɓe yimɓe e hardaneeɓe arde ukkiiɓe e makko ɗo. Ko ɓe bonni programme makko. Kono hannde kanko tigi mo jooɗi mo. Kanko tigi hannde, hannde nene hara o sonkay lan ko. Sabu na si mi haali o wuttoray. Déception mo heɓi ɓaawo on, on o yonay. O sustaaki ɓuraani kadi. Kani ko mi watta? Min on haala Hamza walline. Accire ni. A wola paɗan ɗo, ɗo wolaade haa hannde. Heɓi ni fayda ko ɗum non. Jooni heɓa 9 mois. Enen ɗiɗi miɗen wonde ka kettinoɗa reedu arɗa ɗo, ɗumen jooni ko reedu ko jibinta. Ñande ñalante nde alaa nde wolta fii Hamza. A innay ko kaaɗe woni ka hoore ma. An a innay ko kaaɗe woni ka hoore ma. Ko waɗa e ma kon fii Hamza, yo Allah defe jam. Ah, no a inni ko Hamza, ko Hamza. Min feƴƴi ko hannde ɗum wolde fii Hamza. Si Allah, way. Jaarama de. Ko jaara, e jam, ko fewndi. E golle, ko jam, golle, e golle. Kadi ko yette. E ko ya Allah yaɗa ka chambre mo waalo, la robe fof. Jooɗe, jooɗe. Nala ɗo, ɗe jam. Awa, no fayi ɓe. Sira wayde ndiyam. Awa. Hay, jam tun. Nala to. No ɓammi. Ay, de, jom ɗo asna rokki ko. Ngal ɓe woni, tawi woɓe ɓe ngal ɗi. Nala to. Awa. Jam tun. Min de ko addi lan ɗum. Ɓuri ɗum. Ari ɗo vacances ɗi ɗo. Ari mi yiya. Ko goonga no laaɓi. Ko wiɗɗo mbiya men ɗa. Ah, so mi yiɗi. Problème o fof ko bammakko tawaaka. Problème ko wattini kon fof bappa makko tawaaka. Hen tawa ko bappa makko sa yawno haa fayde ɓe koloni. Sabu ari noon kadi tuubugol fayi. Ɓe ari doy, ɓe sifori kala kadi ko waɗi ɗum. Kono e ɓe wattay nde ɓaawo mo hasani ɓe fiancé ɗum. Ko min tawi ɗo yo Allah jontu mo hoore makko hoore jam. Allahumma amin. Haray minen ngari ko ɗum ɗo fof addi lan. Awa, mi nani ɓeyo so. Min moodi mo, mi seenike ɗo. A wi mi yewti ko mi yewti mo, jaran mi sifa mo. Kono ko huunde nde anndanɗaa hoore ma, ko Hamza waɗi ɗum. Ina onon tun ngarɗe e makko, ko hay min lan ngarɗe e makko. Min, Hamza ino welan mi, no wa'ani mi wastay waɗo. O ɓiɗɗo, haa ko o ɓiɗɗo am mo mi jibini ka, o weltan mi ɗo, ko ɗon Hamza welayno. Kono Hamza o yaltana ka mi sikkanaano. Ka mi sikkaano Hamza yaltay, ko ɗon o yalta. Awa, ɗa sala ko yewtere. Hamza, o alaa ɗo ɓeyngu. O alaa ɗo ɓeyngu, o alaa ɗo ɓiɗɗo. Ɗo, ka suudu am. O alaa ɓeyngu, o alaa ɓiɗɗo. Ɗo. Hamza, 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 Hamza. Lebbi, lebbi jenni, Hamza, Hamza. Birbe kikiɗe, jemma e ñalawma. Ko Hamza kam yaari wo ko Hamza. Ka nder suudu ga ko Hamza. O, ko won. Nene, Fel hunduko ma. Fel. Fel hunduko ma. Ko ɗum faɗa, a hootay ka a hootay. A hootay, mi roki ko. Haala ni jooni huunde wotere. A yahay ka wona. Nene, si woni de ko yimɓe arani. Wallahi. Kañum mbiya. Wiɗa. Wiɗa, mi nanaani ko wonɗa. Ete nene, si woni ko yimɓe arani. Accen mi wota. Muññe. Muññe ɗo fool. Ere na. Naafi bisi na kam feere. Ɗon tigi ɗon anndi. Ko durgay mi aduna. Eh? Ala durgay mi aduna o sanani. Sa waɗi doy moƴƴaade a ɓuray ɓeydu. Hannde rewɓe ɓen sa tellike ɓe. An debbo o sa tellinaama kam ɓeto. Si a muññaaki a waɗataano ɗum. Non goɗɗo nani goɗɗo feƴƴini ɗon haa hannde. On anndaa goɗɗo anndaa da. Sa nani debbo e laba e ɗaɗo fannu, balal ma ko ka jawka ɗum. Kono si mi woni ɗo hannde, si mi jippini ɗo mi yalti, ko sukaaɓe janan ɓe piisata lan ka yaasi. Nene ya. Min go yen raɓɓiɗini haa na wiya hootay. A wiya hootay ka. Min alaa hay fus ko mi wona. Mi ronki kof. Haala Hamza, mi ronki kof. Mi ronki kof attire ni fii haala Hamza. O wi o hootay. Yo ndaarno hootira. Hoot, ndaarno hootira. Ndaarno hoot. Habbena, mi tori ko fii Allah yaara. Acce o yaara e hoore konngol. On hokkito gasi yo. Ndaare fof ko ɓiɓɓe. Yo hootu. Fof ko ɓiɓɓe ɗo. Muññi ko fii Allah. Ndaare lan kadi yeeso. Gasi muññike ella. Nene ko lanton ko ɗum mi ari. Kadi ko ɗum noddirma, min nafaara ɗum. Ko yaara ɓeyngu ma yahu, ko ɗum noddirma, ko yaara ɓeyngu ma. Nene, mi asi min yaa, min nattamo ka suudu, nene. Ko ya, ana ɓeyngu ma, naɓa ko ma. Ka winni ko bee ma an tun. Nene, on weltike moƴƴa noon, nene. Weltike ɗo haa mi anndaa ittere mum. Nene, mi sikkaano nde ñalaande ɗo wowta hannde. Ɗum ne Allah. Mi sikkaano o aduna tourna haa tourna. Min nan ɗon nan ko mi waɗi kon fof. Nene, mi bonni on. Bonni on, nene. Mi yewiti on, mi waɗi on ko mi duwanooka waɗde. Nene, mi sikkaano. Sikkaano ɗum ɗo hewta e hoore am. Si mi miijitike, kono Allah wa koyɗol. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, nene. Ko mi waɗi aasi kon. Hay si aasi tampi, kono gas ko min ɓuri tampude. Hakkunde mi Allah. Tuubani Allah, mi tuubani. Min alaa ko tuubanaa. Ƴettu ɓeyngu ma yahu kama. A tuubanaa hay fuu. Ko mi anndinay ma noon tun. Ko mi anndinaa ma noon kon tun. Ko Aasi inni noon. Min kam min dara. Ko kanko wi hootay. Si o hooti, a waɗitiima ko wowɗaa mo waɗde ko. O régulay to, miɗon to, on régulay. Ɓeyngu ma aranɗaa ƴettu ɓeyngu ma hoota. Ko feƴƴi kon, ko feƴƴi kon hakkunde am e Aasi, ɗum fillitataako aduna neene. Parce que mi anndi ko honɗum woni honɗum. Mi anndi nafa Aasi kan, mi anndi nafa mon kan. Aasi ko sonji kon, min mi sonjike baaba ɗum, baaba ɗum mi sonji neene. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɓen ɗon fof ɓe yehi laawol maɓɓe. Ko boni ruttata, ko neeɓi o, ko neeɓi, ko laaɓal ngal, ko ɗum heddoto. Kasi, jooni Yaasi mi woɓito mi yaha. Aasi! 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 Aasi? Na. Wonaa no salbet on. Min na wuli moƴƴano. Ye. Ɓen ɗo ɓe. Warata ko wala. A wuli. O de risque ngende ya ronki. Kono ay, ça va? Ça va. Den ala musude. Aasi. Je ne sais même pas par où commencer. Tellement que il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de problèmes. Ay wonay lan hari, si mi échoué vie an, tellement que c'est devenu dur pour moi. Aasi, mi anndaa ko honno fonndirten e nder gite, ñande o ñande ara mi hersaama Aasi. Tellement ko mi waɗu maa ko. Aasi. Ko mi waɗu maa ko mi méritaama hannde kadi. Hannde kadi normalement mi méritaama. Hoore ko reedanaa lan on fof Aasi, mi yaha ka mo mi piya ma, waɗa ma piiɗi. Na jaraa wowlugol hannde kadi, parce que wowliraa wo ko no ɓernde nde so metta Aasi. Aasi, une fois de plus, fii Allah e hoore Annabi. O hoore, subhanallah, min na tuubanta. Hay fii a waɗaama, Hamza. Ko seytaane ɗum waɗi ɗum o. Mi yaafanike no ma ɗum ɗon déjà. Sa ƴetti teppere nden gila ka min mi arti haa ɗo. Mi yaafanike ma on. Jaraa wulugol waɗat ɗum. Aasi. Hoy ko reedanaa lan ko fof Aasi. Taw ko ɗum ɗon mi waɗata. Debbo Allah no muuyunoo taw. Haa min mo reedu. Ara ɓiɗɗo am. Piiji buy feƴƴi Aasi. Kono hara mi annduno o anndinaaɗo, mi waɗayno doy. Mi waɗayno doy, anndi docteur alaa kon haala, mi waɗa doy, waɗa doy. On nanaani nde jaɓaani. Ɓen ko mo hawti heɓa en ko goonga. Kono alhamdulillahi rabbil alamina. Je remercie le bon Dieu. Mais piiji ɗin kadi fof ko ari. Mi ndaari mi tawi goɗɗo, so a heɓaali ɓeyngu, haray o wartiɗaa. A heɓataa, haray aduna ma o yaari senngo. Ko yeggutu ɗum jooni, Hamza. Aasi. Yeggutu. Bientôt je vais être papa. Heɓa ko innanaa papa, heɓa ko innanaa baaba Aasi. Ande papa. Aasi, alhamdulillah. Andi no an ko bulum mbaɗa ka. Ɗo wona memminaa. Bientôt je vais être papa. O ko ɗaynanam baaba. O no mi naadama école law. Law mi naadama école. O jannga. Ɗayni koy. Ɗo ko ministre jowna. Kon waɗi. Aasi. Kono. Ɗum, ɗum, ɗum. Woni waɗde on ɗum? Wallahi. Kono waɗi Aasi? Kono waɗi? Non, c'est Isa. Abdullah mi nodda nene am. Isa nodda. Ee, Abdou mi nodda, ɓay ɓe inno ko waɗi wo, ko waɗi en nodduɓe. Mi muusdema ka on ɗo. Hamza. Way. Way. Aasi. Ɗin ɗo ndiyan ɗa. Politique ka ko no waɗi? Politique kadi. Hi? Yadi ndiyan ɗa seeɗa. No muusude? Abdi. Allo. Nene ko min accu hakke de dérangement. Kono Aasi seeɗa ndaw rendu no muusude mo. Ii, meɗen ka suudu ga toon. Awa jooni ndaara so mi ƴettay taxi. Awa. Way. Ee. Aasi. Aasi fanko nene no arde ma. Way. Aasi. No muusude ma. Habbo mi yaani. Habbe. Wa ɗon kene ɗin habbo mi yaani ɗaɓɓa taxi kene. Haa ko yaa tun noy. Aasi. Ee, o boobo meɗen nandi. Ee. O nanda e ma de. Ee, a monike. Ani ɗum ɓale a yagal ma e nande e ma. Boobo meɗen nandi. Ko min nandi. Ke nandi miɗo ɓawli. Min mo ɗo ñande siɗa ɓawli. Min ko alaa suta. O ko min nandi de. Ɗo daari ɗo makko, ɗo ɓoɓi. Ayi, wonani ko ɓoɓi ɗo. Daari ɗo makko, ɗo ɓoɓi. Haali. So acci ko woni wo accina min nene makko, o nandi e ma. Andi non ɓaawo. Eh, abu hannda min men woni non ko mandiris boobo. Si arti be mo kaali wara e bona, na fino mo artira labe, daari mo. O. Depuis ko haya wullata ko e o boobo, o no comporte no waya no comporte no. Accu yo jemma yara ɗam. Wandi ɗo. Min ɗon, so wulli noon e ka salon. Neɗɗo ɗon ka chambre ga. Susta boobo wullo o boy. Ah, susta boobo to a yiɗi boobo. Susta boobo wullo o de. Ah, ana ɓoray ka waali ɗa o ko ɗon o waali. So wulli, mi yaha naɓa mo ka salon. Jooni noon, Aas, fus alaa mo muusugo, ko honno faalɗaa mi sooda e ma? Ko honno faalɗaa ñaamude? Haalan, haalan faale ma ko combien de basin faalɗaa ka den nabo? Wonde jooni no faalɗaa mi wanna ma? Ɓay Aas, hay si mi tetti ɓe koode mi jonni ma e no fanɗi. Aas, ko feƴƴi kon fof taw kadi ko an heɓanta lan gorko kadi Aas. Har ko an heɓata lonto an on si maayi ronoowo lan on. Aas, ko mi waɗan ma won no fanɗi. Si Allah jaɓi, si o den nabo ɗo feƴƴi, an goɗɗo kupanayon billet, yaw Maroc, wono 3 mois. Har ɗa waali ko ɓuuɓi, ɗa ñaamude ko ɓuuɓi, ɗa fowtaani. 3 mois feƴƴi, ar ɗon. Ko hannde min ɗa yo jibina to wo, parce que ko beyi mi tambo waɗi o boobo hôpital. Ay, ko mi kiiranoo ko. Hannde o kiiranaa. Ko beyi ko mi kiiranoo ko, hay ko beyi mi tambo boobo ko hôpital. Tellement miɗo welti. Aas, miɗo weltani ma de jour en jour. Miɗo yetti Allah ko tawi kon kadi Allah okka lan ɓeyngu sifa ma. Billahi wallahi. Franchement, ça me va droit au cœur, quoi. Mi anndaa jooni ko mi wowla, anndi so a weltike haa o aywa. A weltuma e maɓɓe. A feetuno. O boobo no mi anndaa so mi weltinama koyre janngo noon mbaɗa jallo wonɓe France o. E si min nayi mo baaɓe men Ibrahima. Mano si min Ibrahima. Eh, A yeggitii Aliou honno? O en jaatigiijo ma Aliou Kande. Aliou Kande. Min no tam Aliou Kande. Ɓay Aliou Kande, si o yiɗitire Aliou Kande, o yoɓɓay, o adday toggu nayi tati. Allahu akbar. Aliou Kande, ɓayre hiɗa anndi, première fois demandagol innde boobo ko Aliou Kande. Ko honno innitirtaama? E goɗɗo goo kadi no toon. Wonɗo mi anndaa honto Ɓunndu, honno nde o innetee? Aliou Diallo. Ah, Aliou Diallo. Aliou Diallo, Ɓunndu. Ɓunndu. O kadi mi inni yo innitire boobo. O boobo a yaara a Sénégal. Anndi Asi pullo no yaadi. Enen fulɓe ɓen ɗuuɗi. Pullo fappude ko neene gooto. Min sago haa ko jimo ɗo. Anndi, min sago haa ko jimo min. Min dila ko neena. Min gontita nder makko, mi welana kono min boobo gorko. Min yaada jouer ballon. Min yaada e ko ɓe wonta compagnie. Oɗo a ƴetti mo, a waɗi mo yimɓe mo. Kono. Oh, ko menen woni gore. On alaa mo wonaa ɗo fof dara defa ɗo leeɓal en te. Yehi ko doggugol. Oh, jooni a ndaara. Nena jaari. Ko min. Ɓeydo. Hiɗa waawi ga? Ari woni ɓayɗo tiɗɗo. Hiɗo tiɗɗo tuggum bobo. Hiɗo sukko mi defi. Joƴƴintoto ko. Joƴƴine he. On joƴƴinto haa. Joƴƴine to coiffure. Ah, sen. He, acce tidda ɗo ɗo boobo. Ɗo tiddo tun o boobo. Ye, o hiɗo sukko o lale. Rewtita ɗo nani. Hamza mi joƴƴine. Hay. Ye, o min ɗo ni na nen, ko mi arno. O jooni o allini mo ɗo. Ɗo da waɗi, da waɗi kam mi waɗi heewi. Hey, kito mo de. Kira. Miɗo yeddira ɗo min ni boobon ko min anndi, o kanko boobon, kanko a. Ye. Ndaare o ko min nan. O ko min nan. Ah, o ko de. Joyre nden na min de, o ɗo kadi de. Ko As jiren ne mo As. Asu. Ye, to mo téléphone no. Ye, subhanallah. Awa o boobol hulano. Aɗa ɓe anndi, ko garfa an ko joga takko a seet kon. Ƴettama ko jogo ko seeɗa. Ye. Mbeɗa ndaw. Ƴettama bobo de. Ayi. Kono mi, kono mo jonnana on jooɗo ka leydi. O wona jogaaɗo. Jooɗee ɗo. Ɓe ɓen kamen ɗumanninoomo miɗe wallini mo ɗo. Gaari no nene ƴettita. Karan. Ye, tan wonɗum nene. Ona o ko wuri laɓe daɗɗinam fof. E kono ko karan woni. Way. Bon, ko red ne. Yesan. No way gay ɗo ne jam. Jam to. Reedu mbutti. Awa. A yarno ɗum? Ya. Ah, bes. Nene miɗen welti ɗo. Haa feƴƴiti. Miɗen fof, miɗen fuɗɗike woorde kisan fii dennagol. A weltini. Kan koye mo inna ɗo wo mi annda o immitira o bobo hon. Hon. Ye? Hamza, o heyni. Weeli ya. Yimɓe noddeeɓe en ɓe, weltantooɓe en ɓe, yiɗuɓe en ɓe. Awa gasina. Ayi. Ɓe duwa ɓeynitirde de. Ɓe duwa ɓeynitirde moƴƴi noon. Ah. Hannde jama on no kelɗi ha. Jama on no kelɗi, no suttinude en, no encourage de en. Ayi, aɗa ɓe yiɗi en, ɓe yiɗani en. Ayi. Ko ɗum min nena faalantirde mo Mamadou Diallo. Kono, haa so kan kadi o ko, mi anndaa ko ari wonno ɗum. Kan kadi waalde ɗo. Kono gasi o inna o ɓaylo ni pullo fof ko gootum, haalo pulaar fof ko gootum. Ah, Africain fof ko nene gooto, baade gooto. Ah, gasi. Yo, jama fof ɓe noddude fii dagol fii. O yi oɗo, oɗo ko inno toon mo? Subbito. Hannde nene? Ah, Subbito, Italie. Ko on o innetee. Hol faalu ngol? Oɗo ko Mamadou Diallo. Wo ko Aliou, ko Aliou o Kande. Ko Aliou Diallo. Redde nene kadi. O waɗi hara ko mi faala ko. Si ɓayti pellet si ko jooni ko min inita en no ka. Jooni ɓayde mi dandi pellet ɓay ko gorko. Mbiɗa anndi ko kadi, ha. Si min yimɓe faala o ko initiran to. Jooni ɗo. O initiran era Subbito, Italie. O ko Aliou Diallo. O ko Mamadou Diallo innete. Jooni nene, en alaa ɗumannaade. A jooni no yewte, min o mi muñi. Jooni maa ɗo o toggu nayi tati. Awa subbito, subbito ɗo miɗo anndi. O adday coggu nayi. Ɓay miɗo anndi mo. Pay ko wakkilii ko. Ɗo kam ni, ka o inna wo ko o innaago e min tun, ñande den na bon ɓe waɗi mariage o. Baaba en, neene en, mariage o, ñande den na bon ɓe ngoppitire la.